korewde rabbana duniya sudi ma boldina soko mawnini ma famdina ma waɗini ma jippina ɓen sembe faaru ko noon tigi jarama ceerno Hammat Diallo. Bandiraɓe nani paami beltimi yallahu sellina sembina. ɗum noon en garat e namde jinɗe joni ɗum noon ceerno won gadduɗo namdal o wi ko beele joni koyno harano joni won balɗe en mbiya en hoore 9 walla 10. o wi noon ko beele on mo ganduɗa ko dewetanoɗo korka beele on ne wawi hooreden balɗe walla fotan hooreden balɗe. enen gandi nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam caggal lewru korka ramadan andanu ɗo caggal ndu ɓenni lebbi keddiɗi sappo e 1 keddiɗi fof nduɗo ɓuuri moƴƴude horde haran heedi yeeso fof. ene yiɗa korandu kayru fof sa ronki kora balɗe 10 gadanɗe fof sa ronki kam kora 9 o e 10 o ɓuuri tengtude noon ko ñalawma 10 ashura o tan ɓuuri tengtude ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi kam neɗɗo o kam yo tinno kam wasa kam woppude. ene daggi kadi nene men Aisha haalat radiyallahu anha o wino e gurdam nela sallam amin dewetano korka min jooɗo ha lewru yawa yonta min jaɓa tawa heɓata o haalani ndeka firti ko ne daggi neɗɗo o hoora ko haalaɗo ko kono noon yo manki haysan daggi yoɗani saɗa yiɗi hoorde ñalawmaji bañini moƴƴude so yimɓe juuli korka toppita gila e humtarandu walla e saftarandu joɓa ko dewetata ko fof ha laaɓa poftina yimɓe wona kono sa jooɗima yoɓani ha nafilaji jonti joni mbiya aɗa reɗɗa nafila hadema nafilude a tottata farille ma to farillaji ma ɗi poɗɗa tottude yimɓe ne keewi namde e majjum no feewi ɓuri raɓɓede qissa ko jiɗɗo hoorde ɗiɗo ñalawmaji yo yoɓ korka mum ha laaɓa cer ko adina taske arata ɗum tan ɓuri foftinde cer hayso noon dagima sono yooɗi faɗɗani yoɓ ñalawmaji ma korka ha gasa libra kala ñalawma mbiya aɗon hoore kora kono joɗɗa a rewe ñamade a yoɓani aɗa wiya aɗa hooro e nafilaji hayso dagima fewani tigi inchallah noon tigi jarama ceerno oɗo kadi namdi ɓuure ñalawma harano fodde ko haala hen no foti fof bandiraɓe mbawa ɗum naftorade. ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir yalla yimo jobde moƴƴiri en keɗima ɗeɗo balɗe ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir ceerno men o en keɗima ɗo audio makko goto on moƴƴuno joguiɗo portable fof heɓamo o haali hen ha waɗi fayida ala ko heddi hen e fodde gueɗe hedde 10 aɓe kaala ɗum jamma harano en gueɗe ɗiɗi noon ɗum wiyata goni sunna horde nde e yañande ɓesgu mum banggue ñamde ɗiɗo ɗiɗi mi wiyata ko sunna gonga noon ne jogui e aduna he hande yahoɓe no ulla hen leydi mbiya ñammingol ngol moƴƴani wonko ɓe dallinorto hen ɗum kon enen kam ɓe jaadani hen eyyi ɓe mbiyata ko kala baɗɗo hirande ñaami ene gandirɗen ni tan en keɗima audioji ɗi hande WhatsApp kam hande ala to humpi hay goto kono enen kam ɓe jaadani ɗum jaaduɗen enen koye ñamminde ɓesgu mum nde e horde nde ɗiɗo ko sunnaji moƴƴuɓe noon e nder leñol ngol ne mbatto hen gueɗe goɗɗe hedde gueɗe 6 en ne jeeya hen fembade ñande 10 nde e holtade ceganiji e lootade lotgal no lotorɗa farille ni lotgal farille ni e momde hoore cukalel aliyatimil sa ñande momde noon woto mbaɗɗa jungo maggel famide e finade e janngude qul huwallahu laabi ujunere e juurade moƴƴo juurade gandu tan walla ko nandi hen ko elle ko sum e sil jokkude enɗam masalan e juulde darɗe no foti fof to nande salatu tasabih en holtade ceganeji fembade finade momde hoore cukalel aliyatimel janngude suratul ikhlas laabi ujunere elle ɗeɗo gueɗe ciftormi hen andata on ko heddi hen gueɗe hedde gueɗe 10 dal ɗum ko moƴƴuɓe leñol ngol tan mbatti ɗum hen eyyi wa amma noon ɓe mbiyata to tajul jami kam yii toon o woni hen sunna tan ko horde nde e ñamminde ɓesgu mum ñande ashura nde ɗiɗo tan sa yi noon kadi ne waɗe kiraɗe ñalawma ƴokkorete sinno wona no korka ka ko ñalawma defertano yimɓe ñam eyyi ko ni pamirɗen inchallah. ko noon tigui jarama no feewi ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani kono kadi paami tigui rigui eyyi oɗo kañum namdi koto banggue oɗo saaha koye ndungu wona saahaji neɗɗo ne ara jama taw jama woni koye rendinde eyyi o namdi beele kanko so woni o ari o jokkima e dental ngal ala waɗi noon ɗo futuruɗo o hawri hen kono ko darde sakkere nde o hawri ɗum so woni noon o gayni darde sakkere nde
mo jokkuyo toon to geeƴe to beele ko ɗo tawi ɓe fotan walla ala on wawi abbade haw heɓtode e kañum dendingol hakkono futuro e geeƴe wona sunna wona farilla ko rukhsa ko newnede enen newnana tan ko newnede dendingol futuro e geeƴe ndo dendingol waktuji wonto wonata to waɗɗi to makka ñande arafat nde ñande jeenayi taske nde so ɓe jeehi toon ɓe dendina tisbar takkosan taw kadi ko dendingol ngol ko sunna musdalifa toon juulete futuro e geeƴe kadi koko rendinte usti geeƴe ɗe gusse futuro o kam ustatake ɗum ngol ɗo dendingol ko sunna amma dendingol hakkude futuro e geeƴe to banggue ni no dendirte ɗo ni wona sunna wona farilla ko rukhsa koko newna tan sen jiiɗi dendinen sareede rokki en ha mbawen foftade goto fof hoto gallum gila ne yiya ɗo yaɓɓata kono so weeli en mbiyen en dendinani joomum juula futuro jooɗo ha geeƴe wona juula wawi ne dagui to banggue sharia wona joni noon banggue anniya dendingol ngol waɗɗi koye almami o almami juulnowo o on tan waɗɗi anniyade ko min mbeɗa juula futuro e geeƴe mbeɗa rendina futuro e geeƴe kadi ko min juulnata la budda o fiɓe anniya ko almami wa amma an ɓawo haysa andani rendine ala caɗele an kam wodanma tan komi anniyima mbeɗen totta farilla futuro mbeɗen ñemtina almami taw ni ɓe kalananima bon ko haalate ko wonde ken rendinoɓe yimɓe ene moƴƴi tan tina ɗum kono hayso ɓe majji koko rendinte bonnantaɓe heɓate almami o noon la budda anni o ne totta farilla futuro ene rendina hen geeƴe wonani tottude farilla futuro amo rendina hen geeƴe kanko kadi woni almami o fiɓata kanko woni almami so addani kanko woni almami tan julde nde sellata nani en jangino mbiɗen o wino alal imami niyatun fi arbaa mustakhlafin khawfin wa jam'in jumu'a ene waɗɗe dow almami fiɓde anniya ko almami e gueɗe nayyi julde dendingol futuro e geeƴe e julde juma e julde kulol e julde lomtingol ɗiɗo julɗe ɗe nayyi ko la budde almami o anniya ko almami nde julde nde sella wona joni noon an ɓawa no sella mbimi juula joni ɗo ceerno en ɗo jama men ɗo juma ɗo juula ɗo futuro taw kamɓe ndendinani jaaha chifa o tawa ɓe ndendina an julɗa futuro ɓe ndendinani kam jaaɗa chifa o tawɗa ɓe juula futuro ɓe juula geeƴe no sella jokkoɗa ɓe juula geeƴe ndendina to banggue noon anniya o anniya dendingol ko ɓuuri lollude ɓe mbi ko gila futuro ga gila ga gannirtoɗa mi annima rendinde futuro geeƴe kono won wiiɓe ne daggo joomum acca ha futuro o gasa ƴetta anniya mi annima ƴettude geeƴe mbeɗa watta e futuro ɗum ɗo fof no selli fof haalama o amma noon anniyade rendinde de an ɓawa sa ari a tawi ɓe juuli futuro haɓe kaddora darde wotere a habbiri a jokkima e mabɓe a dañi futuro soɓe cilmini a salminat ndo a adduyata ko daɗoɗa ko calmina jaaha ɗo ɓe jarata ɗo jokkoɗa e mabɓe wona ka aɗa waɗa signal tan no oto jiɗɗo double ni wi tan ya riwi ha jettoyɗa wala wona noon so ari a tawi ɓe darde tataɓire habbirtanaji tataɓire jaa ɗon nayaɓire ɓe calmina jaɓa darɗiɗɗe so ari a tawi ɓe daɗima darɗe tati darde wotere kadi dañƴa toon kadi ha joni darde wotere dañƴa ga ɓe calmini julɗa darɗiɗi keddiɗe futuro wona caggal mum jaaɗa to geeƴe tawɗa kadi ɓe juuli tati wona wotere ɓe keddora kabbirɗa dañƴuɗa maɓɓe kadi darde wotere selli ha joni so ɓe calmini mbaɗa darde tati neɗɗa sikken tan noon wona heeɓi rendinande ɗuɗal ari a heeɓi kono noon so hoddirama nde calminɗa futuro nde a fayi e mabɓe tawɗa ɓe gacciti koppi hanti gasi c'est trop tan hanti an tata jama ka uddaka so welima joɗɗa ɗum ha safake wirno juula geeƴe kota so tawi koɓe uddoɓe jama kota galle ma safake so wirnima juula geeƴe inchallah noon tigui hojmaji gasi ko namdal gotal ceeren heddi namdal ngal o wi ko oɗo namdi o wi ko on debbo ceeraɗo laabi tati eyyi o wi kadi debbo mo ganduɗa mo joom galle mum rutti jomum ɓuɓɓeɗo beele fodde koɓe jotto banggue étage ko banggue lebbi ɗi poti walla no firti o ko ɗum namdi kañum debbo ceeraɗo laabi tati eyyi hanko lombi eyyi mo ganduɗa debbo mo ganduɗa ko joom galle mum ko rutti beele banggue joɗane ɗe lebbi ɗi ene pota walla pota debbo ceeraɗo tati ceeraɗo gotal acci fof gotum tan eddo goto tan eddaji to banggue ceergal eddaji ko ɗitten ko edda lebbi edda laaɓi debbo hakkudejo piilotoɗo matan debbo jaaɗo ha watte fiilade on joni on edda mum ko laaɓe tati nde wonno ceergal jogui ceergal sunna e ceergal bida ceergal so gorko so tawi juumani walla tawi majjani sa wonde debbo hanti on jaadi hanti ha haarimo hanti a yiɗi serde mo tino namdo no sunna yiɗiri mbaɗira noon on gondata haw fiilo hande debbo kam so fiilima on gondata gaccama hawa laaɓa hanti o lootima no dam yakari yama yaforimama Allah ayɗo joni woni Allah wiyata fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum ay masalan
debbo o yo seere hoore ayna joomum seeri mo de tan o ƴetti laaɓal ha o yiya fiilayru ay so yi fiilayru o dañi laaɓal gotal ndum fiilayru so laaɓi o lootima o naati so yi fiilayru ɗimmuɗo o dañi laaɓi ɗiɗi so hoddirama kadi o laaɓi ndun o jooɗima kadi ha o yi fiilayru tata ɓurdu o tata ɓurɗo so yindu tan edda makko joofi omo dagi humande bomo hay ƴiƴam he gila ƴiƴam ɗam gasani kono ɓuri moƴƴude ko acci ha gasa anani so hoddirama noon o wontide debbo o fiilima laaɓi ɓe gontidi o fuɗɗi serde ɗum joni adara ko caɗele eyyi ɗum joni ko ma debbo o fiiloyo fiil adara nden ko fiilaru naya ɓuruto ko naya ɓuruto ko tono laaɓoyta wa amma noon kanko gorko o joni misal tan joni debbo makko fiilima ɗo caggal makko taw ni o ala ɗo debbo o yimɓe fof ne gandi debbo o fiilima kanko o ɗañi amon Nouakchott walla amon Côte d'Ivoire walla amon France debbo o fiilima laaɓi wuppi watti julde jooɗoyi ha woni hedde balɗe nogas walla balɗe 15 o neli o yo séri on andi kamɓe gondani sikki ala debbo o séri ɗum koye laaɓal ayi ndew séri debbo o tan balɗiɗi walla balɗe tati tan debbo o fiili ngal ɗo laaɓal ngal balkon ɗiɗon kon o lima ɗum ko goo wiyata ko laaɓal goo eyyi noon sérieux wiyata a famide o wiyata ko ɗufuru ɗalaaqi hay soko seeɗa yal ene lime e ko laaɓi tati wa amma noon cukalel dewel tokosel ngel wattani fiilade lebbi tati woni edda mum debbo jaaɗo ha natti fiilade hodditima natti jibinde natti fiilade lebbi tati ko ɗo eyyi joni noon kanko debbo o ko laaɓi tati wiya eyyi hande waktu o gasɗo sona ɗum hawnaki ha lawol gongol so Allah haaji eyyi inchallah eyyi joni noon mataw en calmini julɓe en jarnima kadi e kettogol mabɓe no mbiɗen ni noon neɗɗo andiran kono haala andiran ko ene haala ko feewi hen ko waasi fewde ko kamɓe gandi kala hen noon ko ooñi eɓe oncu en garten ha ɗo pewnten inchallahu taala en calmini en juurima wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗum noon en jetti bandiraɓe en jarniɓe kamɓe kala e kuuɓal kono kadi en jetti dendagal kamɓe wadde ɓatakeji en keɓata janggude ɓatakeji hoɗumaji gasi ha laaɓi to karalagal to ko Amadou Sow ɗanide ko Amadou Sambulo yadude e ceermen ceer Hammat Diallo to karalagal to Nangue TV ko Abou Thiam moƴƴuɗo hajum bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiran nanggodiran iran bande ko jiɗanda hoorema Allah jarama on jarama